محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En calmini en juurima dendagal yeebiyankoɓe tele bed. Hande non eden kuccudire ceerno mo ganda hoore ma ko ceernduɗo gonga e ko wona gonga. So nami ceerno Nourou Ba ko aduna Allah fof rendi jaɓi golle makko sabu en jiiri gite men mbeɗa sikki ɓe mbi hulɓina dogi findina dogi ɓuuri tampude ɗum noon ceerno Nourou Ba gorko jaaɗo Mali yeehi Niger yeehi Soudan yeehi Ethiopie yeehi Sénégal arti ɗo hande e nder leydi Mauritanie ngam faabade ɓesgu Mauritanie naaɓe kala mo joguiɗo caɗele ene wawi jokkodirde oɗo gorko dimmo danejo mo ganduɗa hoore ma mbo Allah rokki himmi faggi jimme mo ganduɗa hoore ma o kuɗol mum memata leydi ɗum noon ceerno Nourou Ba calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe télé mbedda. Alhamdulillah. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق من لا نور إلا نوره ولا وجود إلا وجوده ولا مدد إلا مدده وكفى بالله صحيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة تعرفنا بها إياه تقال جودنا على جتنا على محمد صلى الله عليه وسلم إن كلمنا ليدي وقتنا يدو يرد يدو ترى نياغو الله الله ودن إن توفيق توفيق بهمة مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم نشهد بنزول بفو ربنا بايوانا عدنا نجاب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ɗum noon holgonɗo ceerno Nourou Ba pour daɗɗo kiɗoɗen almudatan jignaɗo o mbo anda mbiyata ceerno Nourou Ba alhamdulillah dañi hande temedere duuɓi famde alhamdulillah en ñagono ɗum Allah yo Allah ɓeydu Allah waɗan ɗum tawfiq tawsir okko ɗum cellal balɗe en gari ɗo leydi Mauritanie e isde mum e ndigal mum wallodirde e julɓe Allah ɓe fof kamɓe mbawi woni e hajuji aduna ɗum noon gandal gandanɗa e ngal woni gandal fina tawa eɗen donigal e jignade e mamiɓe men en ballodira hen e julɓe Allah fof kala julɗo wawi won e wallodirde mum fillahi lillahi ma Allah alhamdulillah. ceerno Nourou Ba hol to ɓurɗa yarude e ko fate gonka aada o tan hol to ɓurɗa yarude walla ko fannuji ɗi fof? alhamdulillah wallu lasrat wonko Allah okki amen hen alhamdulillah eyi wallu ko ganduɗa hen woni leɗɗe e ɗum andira pulle e piiɓi e jeeti ɗum min janggi hen Allah no okki amen hen jungo yaggue alhamdulillah rabbil alamin kono ko idi ko foof woni neɗɗo fadde min hutodirde makko woni ko nabi sallallahu alaihi wasallam wi neɗɗo fadde ma naati gueɗe mum ya ƴeew woni largal sa laari hoodere mum amma andu e ko woni alhaali mum ma andu e ko woni gueɗe mum nden waɗi tawi ko baɗanteɗo sadak waɗane sadak tawi ko lootateɗo loote tawi ko liggaɗo won gueɗe dabari gonɗe mum no wawi ittede ha laaɓa alhamdulillah rabbil alamin kono ko idi kala woni ma en waɗan istikhara min laranma ha men ganda e ko woni alhaali ma min ɗo natidirde ma inchallahu taala somi faami ƴewgal Allah ne rokki mon hen ƴewgal ala ko heddata inchallah yaade kadi neɗɗo aɗa wawi ƴewande neɗɗo mo gonduɗa e gonɗo distance inde mum e inde nene mum tan konti ɗo wawi wonde aduna Allah fof ɗum noon bandiraɓe sikki on nani mbadden dandu faade ceerno Nourou Ba mbo Allah rokki o tigui rigui gueɗal kadi eɗen gandi wonko haali ɗo joni so wiyama leggal tan wiyete ko pullo saabu eɗen gandi hakkude pulle e leggal ɗum ko guila a dawa dawi ceerno Nourou Ba joguiɗo caɗele ko fate dewgal caɗele ko fate liggorɗo ɗo ko ɗo liggoto alhamdulillah tawi ko dewgal waɗi ko wiyete ko jawlal ɓe woni ɗum jawgal sa ƴetti hen gorale dewal ɓe ƴetti yiɗe ndirat ɓe wonko gollotoɗa hen bi ismillahi balɗe tati tawi ko debbo ma sukko e ma kala ko mbiɗa ɗum o waɗata te ala baɗo rew hakkude mon tawi ko debbo si waɗama ɗum ma sukko e gorko e balɗe tati haqqille mum ɓerde mum wonata ko tan e on ɗum ne wiya gandal nooɓo ko ɗum gande jeeti gandal jawgal inchallah kala mbo Allah newnanigal tan ma dañ ko welma e suudu ma ono jiɗɗa bismillahi taala ene waɗi ko ganduɗa noon hen ɗum woni lekki ene woni ko donɗen leɗɗe ɗe Allah funnata ɗe leydi ndi Allah toɓata mum kam waɗata ko weela gande tubakoɓe sa laari leɗɗe ɗe ɓe cafrirte ɓe itti ɗuma leɗɗe ɗen ɗon eɓe ñawda hen wadde enen noon mamiɓe men gande ɗen nden docteur alano diga alano yimɓe ne jibina dañta caɗele opération hewani ɗen ɗon leɗɗe ɓe kutratno fitte hande yimɓe gacciɗe keeci caggal tan caɗele ne kewi no waɗi lekki ɓiyeteke townaki
heki fuɗa e nawde kin ɗon neɗɗo sa wasi jiɗɗa dañde arso sa lootimaki inchallahu taala ma Allah waɗanno udditare mawde kala ko Allah ne fecca e leydi inchallahu taala ma heɓa hen ha jetta Allah no feewi tawi ki townaki ki ganduɗa heki fuɗa e ɓokki ken ko wallu laamu sa woni nokku jiɗɗa ɓamtare sa woni nokku jiɗɗa ya imma dow walla haɗa foɗodiri e wallu laamu kin ɗon lekki woni lekki laamu kala mbo lootiki a laamoto kala ɗo gonɗa dow tan gonata ken woni townaki ɓokki townaki noon ko lekki ki gandanɗa a larata jeyaki ki fuɗata ka tan dow lekki ko lekki puɗowe dow lekki ɗum woni townaki ki fuɗo ke caski noon tawi ko liggey walla musiba gonɗa e ɓandu sa memi ko a sertat hen caski si saɗa tawi haɗaki loto so weeli Allah inchallahu taala si neɗɗo laabdima yitere anni e bonɗo Allah no wawi ruttoto ko mum ko lekki garawki woni lekki caski oɗon gandi caski wiltata ndungu ko paha ndungu gasa dooro wiltude wonko Allah waɗi hen ɗum fof ko gueɗe Allah ene waɗi lekki ne wiyete ɓokki waabi jammi ɓokki wonata parki waabi jammi kin ɗon kala ko mbiɗaki saki waɗi inchallah woni lekki ngalu lekki dañal lekki udditare ɓokki waabi jammi minen ko ɗen ɗon leɗɗe min liggorto min ceerno Nouro kala garɗo inchallah hamin gandi gueɗe ma min gandi ɗumin dewdata e ma inchallahu taala ma yimitoɗe ɗe gandanɗani e ma yirwitere ma bi isnillahi taala ko ɓuuri yaw tawi ko ɓañere noon ene waɗi saare hondonde e ñuuƴiki taarortoki heɓe heeɗi jaaha ɗi garta ñuuñu kala ɗo wawi yahma artu ɗo no saare horndolde wonno min ittirtaki e wonno min ittirta hen leydi ndi inchallah wonda gueɗe amen ɗum ma dañ ɓañere nde gandanɗani inchallahu taala ɓañere wondude en nafoore e ɓañere nde gandanɗa nde wona kala ko yimɓe jekkiti ko boni tan ɓe mbaɗa dow ma bismillahi taala ma Allah newnanma tawi ko banggal goragu titi kala ɗen hen caɗele miɗen jogui lekki ki ganduɗa bi isnillah saki memi tawi tan a jibidinaka e goasgol goragu hayta ñane naɗɗa leydi bi isnillahi taala a sertata e duhol ma e janggaruji ne kewi ɗiɗo jamanuji e si noon miɗen jogui hen lekki ko waddate ko tew defaki ñama tew gertugal walla tew jawdi ne waɗi tew gori walla tew jawdi tew gori walla tew jawdi ɗum ɗon saki defi jara ndiyam ɗam ñama tew keɗuɗe ko ceerno haalata ko jara ndiyam ɗam ñama tew so weli Allah goraw kam wasgol hen doole amma surtout hen inchallah tawi ko neɗɗo mbo jibinta caɗele saji hino gona debbo hino gona yo gorko waɗi ko windete ana yo sohnaji ma onon jiidata ɗon ñama ɗum mbaɗon feere gonɗon inchallah fadde capannayyi balɗe goho inchallahu taala ma Allah newnan on ɓesgu ma won ko feeñi hakkude mon tawi ko banggal kahitaji waɗi ko gollete inde neɗɗo inde nene makko e hoodere makko inchallahu taala omo ɗaɓɓita kahitaji waɗi sadakeji ne mbaɗe hen noon colli gonata so weeli Allah jotta ko 41 jours balɗe capannayyi goho Allah tottan ɗum kahitaji inchallahu taala eɗen ñaago Allah waɗan en tawfiq waɗa taysir bi himmati mawlana rasulillah ɗen ɗon gueɗe woni ko wawi haale ko heddi ko ma jomum ara eyyi inchallah taala sabu Allah addi ɗo mamin jokkodirma hen ha daña hen tawfiq e taysir bi himmati mawlana rasulillah sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin hol jiɗɗo jokkodirde e ceerno taw ko ɗo e nder leydi Mauritanie aɗa nangui tongode nde ala miɗa heddi nangude nde ɗum noon onon yiiɓiyankoɓe mamin mbaɗ numéro uji téléphone ɗi ganduɗa ɗi hoore makko hen ceerno heɓoto kala jiɗɗo jokkodirde e makko sa ƴeewi écran o less écran o image mo ƴeɓata o mayi numéro ne waɗa toon kanko ceerno Nouro Ba e oɗo ñalawma mo kalten hannde amon ɗo e nder lamorgo Mauritanie te inchallah eɗen gandi aduna o fof ne sohlimo sen dañi fartange garagal makko ɗo e nder leydi men ndi enen fof poti dogde doole garen dañen e heewano no jolfuɓe mbiyata ni gam haaju min mbawa humtade teɗen gandi caɗele men ni keewi caɗele to kayitaji caɗele to dewle caɗele to fof eɗen gandi e surtout la jeunesse onon yiɓɓe kayitaji ndiɗo leydi oɗon gandi dañƴi ɗo kayit no way sattude ɗum noon dogue legal ngal eyyi ko cité plage o yitete kanko ceerno Nouro Ba epseri porte de la mer sa ari ha feu rouge o a tellima banggue ma ñaamo oɗon seeɗa quelques métres sa yeehi a yi epseri goɗɗo ne winda porte de la mer sa ari e epseri o premier virage inchallah sa naate beddo a continue seeɗa sa noddimo mo yalto arno walla yimɓe makko garanma
ngam wawde faabade ɓesgu Mauritanie naaɓe te eɗen gandi oɗo gorko dimo danejo aduna fof settimo mbawa ko makko enen fof en jiiri guite men ko gollata ko e nder leñol ngol ko daraniɗo leñol ngol fof saabu ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema o jiɗɗo faabade leñol ngol sa yi neɗɗo ne ummo poɗɗo noon ceerno Nour Ba ummo guila Sénégal ummo guila Mali ala ha ɗo e Mauritanie ko yidde faabade ɓesgu ngol donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe noon yeeɓiyankoɓe télé bedda eɗen dokkodira aadi ko ɓooyani kadi mbaɗon feere mbatton hakkille e télé men Singiti e radio kanko mawo ya notiyade ɓiɓe fulɓe ɓe kala mon jiɗɗo jokkodirde makko inchallah yo wattu hakkille télé bedda mamin dokku mon contact uji makko machallah wadde noon eɗen ñaago Allah Allah waɗanen tawfiq tachir bi himmati mawlana rasulillah amin wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɗum noon jaam toon jaam ga e jaam ɗo hakkude o yo Allah waɗanen jaam